Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala al-mabu'usi rahmatan lil alamin, Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man istanna bi sunnatihi wa iqtafa asrahu ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala on, o taguɗo en waɗi en bani Adam, ɗen weltanomo ɗum, o waɗaali en mummunteeji. Hara ko ñaamirayɗi kadi wowlirta ɗon. Yettuɗen mo kadi o waɗaali en mummunteeji, hara ko juuɗe ñaamirɗe ɗen, goɗɗi ɗin woni ko yaarata kadi. O waɗani en ko ñaamirte, o waɗi en kadi ka ko yaarate kadi. Ɓaawo ɗum ɗo fof, juula e Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon. O inni ka Qur'an, "Wa kana fadlullahi alayka azima." Muhammad, ɓural ko waɗan ma ko ndun no mawni dey. Yimɓe ko taga kon fof, 7 milliards et demi, ko an ɓuri moƴƴude e ɓee ɗo fof. Aljanna ko ɓuri labeede kon fof, gooto naatoyta si naatuma nde naatuɗa. Ɗum ɗo ko ɓural moolanaangal non, yo Allah naalidoy en e oɗo. Duwano ɓeynguure makko nden kadi e sahaabaaɓe makko ɓen kadi. Ɓen sahaabaaɓe ƴettuɓe jawle muɗum, e ƴiiƴam muɗum, yarniri Lislaam on haa o hewti en ɗo. Ɓee ɗo ka hiɗen duwanooɓe. Ka Abu Bakrin wa Umarin wa Usman wa Aliyun wa Talhatun wa Zubairun. Haray wano ɓee ɗo 10 adiyaaɓe weltinireeɓe ɓen naata e aljanna. Ɓee ɗo kadi heɓuno kadi tigi tigi on attestation ji, hara naa si kadi hiɓe hendi ɗin fewndo ɗo. Yehi haa goɗɗo seeditanaama, an on gollu kala ko faalɗaa naata e aljanna. Pellet haray oo ɗo o golli. Jooni non ko en ndaaru, yewtere men nden ko en ndaaru ko honɗum ɓee ɗo golluno haa ɓe heɓi o attestation ɗo wondema ɓe naata e aljanna. Enen kadi gollen ɗum ɗon fii enen e maɓɓe en naatido e nokku gootum. Ko ɗum Allah inni ka Qur'an, "Zalika liman khashiya rabba." Ɗum ɗo wonani kala on hulɗo joomin muɗum. Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu, kanko woni arano e weltiniraaɓe naata e aljanna. Hikki ɗon Sayyidina Umar, hikki ɗon Sayyidina Usman, hikki ɗon Sayyidina Ali. Ɓee ɗo nayo, ko ɓee ɗo kay lonti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓee ɗon non ko woni sabu haa ɓe weltiniraaɓe naata e aljanna, ko sabu golleeji maɓɓe ɗin. Ko ɓe golluno haa Allah weltanii ɓe. Woodi fillayeeji goo, ka ɓe filli wondema Allah nulno Jibril, yo aroye to Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yo innu Sayyidina Abubakar haray Allah hino salmina mo. Tigi tigi on Allah hino yarli mo, est-ce que haray kan kadi himo yarli Allah? Oɗo ɓay ngal nulal yottiga ɗo Sayyidina Abubakar hino fesi. Tigi tigi on hari teddungal ko haalo. Tawano e maɓɓe kan nene Khadija radiyallahu anha. Oɗo kadi salminaango makko yottino e makko tawi hari himo wuuri. Oɗo wonno sonnaajo, tawata ko sonnaaɓe hara ko ɗaɓɓeteeɓe ɓen kadi, fewndo makko. Yehi haa buy ɗaɓɓi mo ronki heɓugol few. Kanko o yehi o ɗaɓɓoyi o miskin Allah, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O ɗaɓɓi alyatimaajo, mara neene, mara baaba, mara jawdi hay huunde. Alaa o ko accirte sabu. O inni an ko an tigi woni ko mi faala. Yo jomba. Tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam alanaaɓe hay huunde sina jaɓugol. Di kamɓe ɗiɗo, Nelaaɗo no waawa wonugol ɓiɗɗo neene Khadija. Goɗɗo no hoccira ɓiɗɗo mum 15 ans. Neene Khadija no hocciri Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam duuɓi 15. Fewndo Nelaaɗo jombi mo mari 25 ans, neene Khadija no mari 40 ans. Ngare e 40 ans. Kono inni mi accepti yo kumpay kun ɗo jomba, sabu nunɗal makko. Ila ñande o jombunoo mo kadi, neene Khadija ƴetti kala jawdi ko joginoo. Kala jawdi ko joginoo, kala biyenji ko o joginoo. O innaari jooni ɓay ko min inni no faalama, ko min mari jawdi ndin jooni, ko ya wonu e ley koyɗe an. O hollaari ɗum. Siga ko sonnaaɓe ɓen watta fewndo ɗo. Tawata kamɓe hara fewndo ɗo si feere hun kun heɓike tun, hay hannde kay ko ɓe kurku gorko on. Ko kamɓe anndi ko honɗum gorko on waɗata. Neene Khadija nan ɗum kañum wanno. Ila nden ñande o retiri kala ko wiyetee commerce. O ƴetti hannde kadi o hikki Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo kamɓe kadi ɓe gollitiri jawdi ndin ala sabili da'wa, ka laawol noddangol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗon jawdi ndi wonnoo ko yaaro. Ko ɗum ay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yehi haa neene Khadija faatike, ɓe fesuno ɓe moƴƴa moƴƴa non, moƴƴa non, sabu ɗum ɗo. Jooni arten no yewtere man nden hannde ko yewteten fadlul infaqi fi sabilillah. Ɓural ƴettugol jawdi mum waɗa fii Allah. O anndi noon ittugol jawdi e juuɗe mum hino satti. Kono ñande hettoyɗaa ko ittuɗaa ko wo a tawa jaka mi ittayno. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaki, wo alaa hay e gooto e meɗen. Alaa hay e gooto sina ñalaande darngal on tigi o ninsoye. E on say sahaabaaɓe inni, heeferɓe ɓen ninsay, menen julɓe ɓen kay men ninsay. Ɓe inni, hii, wo ko honno meɗen anndi henno heeferɓe ɓen ninsiroyta. Par ce que so tawi ɓe yehii jooni, tawi ko yiite ɓe naatoyta, ɓe yeloto har hannde kamɓe kadi ɓe wonino julɓe. Ɓe inni, ko honno noon julɓe ɓen kañum kadi ninsiroyta? Wo julɓe ɓen ɓe ninsoyay, si Allah yoɓitoyii ɓe yeru kum ɓe wannoo kon, ɓe inni no jaka mi waɗay no ɓuri ɗon ɗo. Si tawi goɗɗo ittii ɗo 1 euro, o tawoyi ñalaande darngal 100 000 euro. Si goɗɗo ittii ɗo 10 euro, o tawoyi ñalaande darngal 1 milliard d'euro. Ko honno o inata hannde kadi? O ina jaka mi investisayno ko ɓurnoo ɗum ɗo seeɗa. Ko ɗum ɗo tawata fof ninsoyay. Yo Allah okkor en ko waɗen suusino e waɗugol ngol. En fuɗɗora yewtere men nden, to Allah subhanahu wa ta'ala mo daali e suratu Ali Imran. Baada auzu billahi minash shaitani rajim. O inni, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Wo ko onon yo julɓe. Na sahaabaaɓe fewndo ɗo ni. Ko jogandema ka ñaamo an ɗo, ka président on ɗo, haa hewti ka tokora ɗo. Ko enen ɗo wona yewteede. Allah inni hon ɗum, "Wa sari'u", wo adondire, foolotire, pooɗondire. E honɗum? "Ila maghfiratin", faade e ko addata haforagal. Alaa bani Aadama mo jogaaki bakkaatu. Wo jooni noon adondire faade e ko yaafoto on bakkaatuuji mon ɗin kon. Njani ɗin, tosooki ɗin, suuɗiiɗi ɗin, feeñuɗi ɗin, ɗi annduɗon fii mum e ɗi on anndaa fii mum. Adondire e ɗum ɗo. So on adondire ɗum, mi yeeto on noon ko honno ɗiɗo fof ɗi yaaforte. Go'o. Ɗiɗaɓum ɗum kay, so on adondiri, "Wa sari'u ila maghfirati min rabbikum", ko immorde ka Joomi mooɗon. O inni e honno kay, "Wa jannatin", e fii heɓugol aljanna. Adondire kadi e heɓugol aljanna. Jannati on kadi o innaari ko oɗo ma oɗo. Kala aljannaaji ɗin mo on tigi heɓoy, wo adondire, on tigi heɓoy aljanna. Ko ɗum so waɗi jannatu, janna on ala siqati nakira. Jooni noon o fuɗɗina en noon waɗande détail ko honno aljanna on waɗi, wayi. Wo arduha samawatu wal ard. Wo yanji makko on hino fota wa yanji kammuuli ɗin jeɗɗi e leyɗeele ɗen jeɗɗi. Espace leyɗeele ɗen jeɗɗi fof si fontaama. Continent ji ɗi. Leyɗeele ɗen jeɗɗi kan, afwan. E kammuuli ɗin jeɗɗi si fof fontaama, jogindiraama no juutiri noon e no yaajiri noon. Aljanna gooto ko noon fotoyta wonande kala wakkiliiɗo adondiri fii heɓoygol ɗum ɗo. Jooni noon ko fof heɓoyta, kaa ko woɓɓe gootum. Mo yeetaade en kadi ko honɓe heɓoyta. O inni ɗum ɗo, uiddat, ɗum ɗo maranaama, lil muttaqina, wonande ɓen hulooɓe Allah. Ko ɓee ɗo jeyi ɗum ɗo. Ay nay goɗɗo lannditi ko honɓe woni ɓen hulooɓe Allah. Ko ɗo noon woni yewtere men nden, dalil on ko ɗo woni ko mi faalano. Ko honɓe woni ɓen hulooɓe Allah, ɓe Allahu marani ɗum ɗo? Allah jaabi ɗon kadi, wo allazina, ko ɓen, yunfiquna, ɓe no sakko jawle maɓɓe ɗen, fi sarra'i wa darra'i. Saanga newi e saanga satti. Saanga ɓe mari e saanga ɓe mara, fof ɓe sakkoto. Na tuma yehi haa liibi, si ɓe itta sadaka. Na tuma yehi haa tawata ɓe mara ko ɓe waɗa jawdi maɓɓe ni, si ɓe itta sadaka. Si woni beru pet, ɓe ittay. Si woni buy kadi, ɓe ittay. Allazina, ɓe, yunfiquna, ɓe no sakko, amwalahum, jawle maɓɓe ɗe, fi sarra'i wa darra. Saanga newi e saanga satti. Saanga neweende e saanga lorra. E honɗum kadi, wal kazimina al ghayza. E ɓen moɗayɓe tikke. Alaa neɗɗo mo seytinta. Fof seytina. Kono si seytini haa heewi, on ti moɗa fof ko ɗum on ti yaafo. Allah no manti ɓee ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no manti ɓee ɗo e feere gujungo kadi. Mi waɗa ɗum ɗon entre parenthèse. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, ma'anal hadis on, "Man kazama ghayzan wa huwa qadirun ala an yunfizahu, da'ahu Allahu yawma al-qiyamati ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyirahu Allahu min al-huril ayni ma sha'a." Aw kama qala alayhi salam. Si goɗɗo waɗaama ko metti, waɗaama ko satti, hara hiɗa mari capacité, hiɗa mari possibilité yottagol, ittugol mone on. Ndaara haa tawa inna mi yaafori sabi Allah, yaafoɗa. Nden ngon suno ko heɓuɗa ɗon, ko honɗum Allah yoɓiroyay ma? Ñalaande darngal o accay haa hara tagee fof on fof hino mooɓi. Jogande ma Aadama haa hewti sakkitiiɓe ɓen fewno ɗon. O inna kaarijo, o noddira ma innde ma nden, haa nootoɗaa. Yimɓe ɓen fof yi'a annda ko o, malayka fof yi'a ko annda ko o, annabaaɓe fof yi'a annda ko o. O inna sabu ko moɗunoɗaa tikkere nden, ko yaafiɗaa, ko yaaforɗaa fii Allah. Hannde hino ɗo huurul ayni. En fof ɗen anndi ko woni huurul ayni. Wo suɓo ɗo e nder huurul ayni on yeru kala ko faalaɗaa. Sigi on tigi weltoto ɗon ka. Allah weltinii mo ɗon sabu ko neɗɗo muninoo kon ka aduna. O muni haa o gayni, o muññii kadi. Ko nii woni Allah on lontinani mo ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon wal kaazimiina al ghayza, e ɓen moɗayɓe tikke. Allah sakki yeeso ɗon, wo wal aafiina anin naas. E ɓen yaafotooɓe yimɓe ɓen kadi. Ko waɗaɗaa wo haray an ko a yaafotooɗo. Ko waɗaɗaa wo haray an ko a yaafotooɗo. Allah sakkitori kulotiri aaya on honɗum, wallahu, Allah yuhibbu, himo yiɗi al muhsiniina, ɓe moƴƴinaaɓe golle ɗo. Kala waɗɗo ɗi piiji ɗo, Allah hino yiɗu ma. Hombo men wonɗo mo faalata yo Allah yiɗu ɗum? E fof ɗen faala. Jooni noon, naynugol tun Allah yiɗan, Allah yiɗan. So a faala hay so a toraaki, rempli so ɗi condition ji wowlaɗi ɗo, haray Allah yiɗi ma. Ɗum anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɗo joginoo kaawira o wiyeteeɗo Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. O arno o inni, Nelaaɗo, ɗa anndi min ko mi kaaw ma? Nelaaɗo inni, hii. O inni, mi faala tigi tigi o yaa toro Allah, yo Allah waɗan hara ko mo du'a, hara mi wona mo du'a mum jaaboto. Nelaaɗo ndaari ma o inni, kaaw, wo at'im ta'amaka wa sharabaka takun mustajaba da. Laɓɓini ko ñaamataa ko, laɓɓina ko yarataa ko, e ko ɓornotoɗaa ko. Haray du'a ma jaabike. Beso naaki haa ɓay ko mi kaaw ma, yo mi torano ma. Laɓɓinin ɗon tun tati. Haray gasi. A ɗo kay kala faalaaɗo yo Allah yiɗ ɗum, hara yo waɗɗi golle maɓɓe ɗe ɓe golli ɗo. Aljanna gooto foti, hay si goɗɗo e meɗen jooni, salon makko on foti ɗo jooni, waliya simple ɗo. O anndi o jiɓoto, est-ce que o heɓay ko waɗa e nder o salon o? Est-ce que o waaway gollitirde ɗum ɗo fof taw? Wonde hakkilti waawa, so tawi est-ce que ɗum ko noon woniri taw? Heeferɓe ɓen ko ɗon ɓe arno. I, aljanna gooto no fota kam molli fof e len jeeɗi. Ɓay waawi ɗo tipiki heeferɓe ɓen, ɓe ari haa ɓe tawi Muhammad. Ɓe Muhammadu, ko wonɗa ɗo hakkille amen e ronku jaɓugo. Si tawi aljanna gooto foti e kammuuli e leyɗeele jeeɗi, yiyati men aray ko honto yiite nge wonta? Parce que haray place lutta pour eux, kamɓe haray lanni hannde kay. O anndi wayi wa so tawi question on ɓe koola e Nelaaɗo seeɗa, sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko honto aljanna heɓata place mum? Si tawi nder ɗo fof waɗaama jooni ɗo, hebbinaama ɗo fof, inna ɓeeɗa kay wonira, ɓeeɗa wonira, ɓeeɗa wonira ɗo, hara ɗo le ko nokku gooto. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaaboriiɓe haqqil kadi. No woodi woɓɓe toon ɓe jaabortaake aya Qur'an ma hadis. Nelaaɗo maaki tun, ɓe inni enen si jemma on ari. Ɗon ɗo ko jemma wonɗen naatude e muɗum. Wo si jemma on ari, wo haray honto ñalorma woni? Nelaaɗo yiltani ɓe lanndal ngal. Fewndo enen ɗo fof ko hombo anndi ko honto ñalorma woni e yawde? Hay gooto anndaa sina jeyɗo jemma, jeyi ñalorma. Si jeyi jemma on naati ɗo, o yahoyi kadi, haray ko hombo anndi ka jemma on yehi? Hay gooto anndaa sina subhanahu wa ta'ala. On sa Nelaaɗo lanndi ɓe lanndal kadi, o inni ene, an fewndo ne ado yumma ma heɓude ma, hari ko honto wonɗa? On say fa buhita allazi kafar. O tawi alaa ko feƴƴira ɗo ko deƴƴi. Si Allah inni no waawi huunde, hara himo waawi. Si goɗɗo waɗi kammuuli jeeɗi fawindiri ɗo jooni, waɗaali tugalal ngal hiɗa yi'i. Oɗo si inni no waawi waɗde huunde, pellet hara himo waawi. Pellet hara himo waawi. Si Allah inni jooni wonki ñuungi e wonki mawba ma ngelooba hino fota. Si en ndaari ɗum ɗo en taway Allah subhanahu wa ta'ala kanko pete anndi ko honɗum woni wiyetee wonki. Sina ɗum en inna ɗum si tawi wonki mawba e ñuungi hino fota. Pellet wonki kin ko wonta ka mawba ɗaw kan. Kun waawataano, ñuungi ngi waawataano sifordude ɗum. Fanɗugol makko. Ma en inani jooni wonki kin ko wonta ka ñuukun ɗo ko, ɗum waawataano naɓude mawba ma. Kono Allah ko fa'aalu lima yuridu, ko kala ko faala kon woni ko waɗata. Jooni noon o inni, "Wa masalu allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin." Ƴettayɗo jawdi mum waɗa fi sabilillah. No e wano awowo kaaba, e ƴettira noon exemple o. En ɗo fof haray eɗen anndi fii awugol kaaba. Tawi jooni goɗɗo gasi yo, jooni ngay ka ƴetti kaabaaje nayi ukki ton. Wonoyi haa ɗum fuɗi ɗon jooni. Leggal kaaba ɓe ko fannira ene jogii wano kaabaaje ɗiɗi. Kaabawal ɓe hay ko fanni o heɓay guri 10 ma guri 11 haa telen ton. Gorol ɓe gorol ko fanni o ko fanni hay mari kaabaaje 10. Ndaare bénéfice. No gasa ko aawuɗa e suntuure nden kon fof, ɓurata kaabawal gootal ma kaabaaji joyi. Jooni noon suntuure nden jonna ma kaabaaji jeego. Wo Allah kadi ko yinni ko ni o yoɓirta waɗɗo mbuuɗu gooto kadi. Fewndo ɗon enen ka fewndiɗen ɗo, enen ɓe nde yewtere ɗo ko wona yewtere ko fewndo alhaali on hino fewti. Ko waɗetee kon hino fanɗi, ka waɗetee ɗon hino ɗuuɗi. Ko mi faalaa wi'ude ka ittetee ɗon hino fanɗi, ka haanaa waɗoyeede ɗon hino lanndii buy. Ko fewndo ɗoo non hewtannoo sahaabaaɓe ɓen, hewtani Abu Bakr e Umar e Usmaan e Ali. Ñannde goo sattuno haa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni, ko hombo préparata o gere ɗoo? So o prépari o gere ɗoo fi sabilillah, falahul janna. O haray pellet ko aljanna woodani mo. Sahaabaaɓe ɓen ka fii aljanna wowlanoo, haray tigi tigi on mo bee maɓɓe tigi tigi on excité haa feƴƴiti, tawi ko faalaa o ko aljanna. Mo bee maɓɓe ruttii ka muuɗum, mo bee yehi fii addoygol heɓugol aljanna on. Sayyidina Umar ɓe yewti, ɓe inni hannde non si Allah jaɓi. Hannde. Ila men woni ka Nelaaɗo ɗoo, ñannde mooɓaa wo ñannde o mooɓaa. Pellet ko Abubakar o ɓurata men. Hannde non min kadi mi adday jawdi, tawata pellet hannde min kadi mi ɓuray Abubakar. O yahi o mooɓi kala ko o mari kon fop. O mooɓi fop nokku ngootun haa o gayni. Danɗe, julle, wuure, defirɗum, fop o mooɓindiri haa o gayni. Binnga, hay fettirɗi. O fop o waɗi feero kewal. O fecci waɗi pecce ɗiɗi. O wi'i nde feccere ɗoo yo luttu ka suudu ɗoo. Nde feccere ɗoo fop o ƴetti o nawi. Himo felliti tigi tigi on ɗoo on hannde feƴƴotaako ɗoo. O hewtini ɗum, Nelaaɗo wi'i, "Masha Allah," wi'i ɓe welti ɓe tigi tigi on. Ɗoo fi sabilillah waɗi ke few. Himo jooɗii ɗon habbi ndaarugol, ene ko hombo ɓurata mo e hoore ɗum ɗoo? O haynoyi Abubakar to hino ara. Abubakar no ƴetti ɓeynguure mun nden fop taw o rondini ɓe fow taw. Ko woni o ittaano addi o ko baafal suudu ngal. Danɗe ɗen, fittirɗi ɗin fop, kala ko woni ton. Negesinji, kala ko woni ka nder suudu, njanɗi, fanɗi, fop o mooɓi o addi. Omo rondini ɓeynguure maɓɓe nden, makko nden fof, fii wata hay huunde luttu ton. Fop o addi o hibbi yeeso Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O inni mi addi ɗum no miɗo faalaa aljanna. Hakke Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ngalɗini ɓe, ɓe ndaari, ɓe ndaari haa on saa'i ɓe maaki, "Maza abqayta li ahlika?" Ene Abubakar, ko honɗum accanɗaa ɗon ɓeynguure maa nden? Parce que ɓe tawi hay huunde alaa ko lutti. Ko ɓe men si waɗi ɗo déménagement jooni ari ɗo en ndaari ko ɓay ɗen anndi ko wonta e nder suudu. En yiyay tun annde si no lutti bagage, si tawi lutta. Nelaaɗo ndaari tawi hay huunde ko lutti ton alaa. Ɓen ene ko honɗum accanɗaa ɓeynguure maa nden? Ndaare ko Abubakar jaabi non. O inni, "Abqaytu lahumullaha wa rasulah." Mi accanii ɓe ton Allah e Nelaaɗo makko. E po en lanni, besonaaki hay huunde. Min fof ko aljanna min faalaa. Fof mi addii ɗo hannde kadi. Ko ɗum mi waɗata ɗum ɗon toon si aljanna heɓi kadi. So yi goɗɗo no ƴaɓa jolda ɗo ɗumanno ɗo fof, ko fii no mbuuɗi heɓa. Si goɗɗo inni ma no jooni hin ɗo 100 milliards de ɗo jaɓu ɗo. Sikki ɗum hara hannde kadi a heɓii no ngontiraa bimbi ka. Si goɗɗo inni jooɗo golla kala ko faalɗaa heɓi garanti a naatay aljanna. Mi sikki haray lanni hannde ka alaa ko gollana. Jooni noon o inni si kala o Nelaaɗo maaki, kala waɗɗo ɗum ɗo haray no woodani mo aljanna. Waɗɗo e fof hannde ka fii yo heɓu aljanna. Oɗo le tigi tigi on, anniya makko on ko waɗi kon, o heɓi aljanna. Sappooɓe adaaɓe weltinireede aljanna ɓen tawi ko numéro 1. Ɗiɗaɓun ɗum ka Nelaaɗo jonni mo attestation. O inni si annabaaɓe ɓen les 124 000 prophètes. Si tawi maɓɓe fof maɓɓe ɓe feƴƴi, si fof ɓe feƴƴi hannde kadi. Jogande ma Aadama haa hewti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haray alaa ɓurɗo Abubakar ɗo jogagol iimaan. Attestation o kadi heɓike ka. Abubakar kadi o heɓi kadi ɓural moolnaangal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe nawni, ɓe waali waqtuuji 12 ma 17 ko Abubakar woni e julnude. Ɗum ɗo kadi ko teddungal. Ɓaawo ɗum ɗon fof kadi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam juuli ɓaawo Abubakar, tawi Abubakar ko imaam. Fii honno? Sabu kun ko ƴettuno waɗi kon. Hannde honto on woni? Hannde himo fii aljanna. Mo ka nder aljanna, o ƴettiino, o yeeyi wonkii makko kin jawdi makko ndin. O yehi, o hewtiroyi ton. Yo Allah mooɓindiroy en, enen e makko. Awa ko nii kadi kala waɗɗo ɗum ɗo, haray ko ɗum ɗo woni ko woodani mo. Ceernoojo gooto no maake, honno innde makko? Ko Yahya bun Mu'az Ar-Razi, rahimahullah. Oɗo inni yaqul wo ajibtu, no wono hawni lam mimman yabqa ma'ahu malun wa huwa yasma'u qawluhu ta'ala, "In tuqridu Allaha qardan hasanan yudha'ifuhu lakum." O wiyeteeɗo Yahya bun Mu'az Ar-Razi ɗo, o inni wo hino ŋalɗini mo fii neɗɗo gooto marɗo jawdi. Hara himo mari jawdi. Kamɓe nin ko ɓe wiyata marɗo jawdi, na siga ko konteten fewndo marɗo jawdi kon. Kamɓe marɗo jawdi ko marɗo ittirɗum kooƴe e soƴƴaari e hiraande. Hara mari dépense ma ɓeynguure ma nde. A haray ɓe anndi hiɗa mari. Wo himo ŋalɗini mo non o neɗɗo ɗo marɗo jawdi net. Hara ko wiyeten kon enen gay fewndo marɗo jawdi. Himo nana Allah no wiya, "In tuqridullah," si on ñawli Allah, qardan ñamaande hasana moƴƴere, yudha'ifuhu lakum, Allah sowanoyay on. Wo hara himo mari jawdi ndin non, o ronka ñawlugol Allah. Wo siga o ɗo hino ŋalɗina mo. Si musiɗɗo makko ari jooni inni ñawlan ɗo, haa fendani en yoɓitoyete. O ñawlay mo, hay si intérêt alaa. Allah non inni wo si o ñawli mo 1 euro, o yoɓitoyay on 100 euro. Sa ñawli mo 100 euro, o yoɓitoyte 10 000 euro. Wo ko hono non nanirta ɗum ɗo ronka ƴettude jawdi ma ndi ñawla o allaajo ɗo. Sa waɗi gootum, o yoɓa ma 10. Sa waɗi 10, o yoɓa ma guluuje 10. Ko waawani en sifa ɗum ɗo, wo ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo a nanay neɗɗo on no wiya, "Maali, maali." Wo jawdi an ni, jawdi an ni. O jawdi ma ni fof ko woni toon ko piiji tati. Ko ƴettuɗaa, ñaamuɗaa kon, haa haaruɗaa, yaltoyɗaa ka hurgo. Lanni. Wo geɓal ɗiɗaɓal ngal, koko ƴettuɗaa, soodiɗaa conci, ɗo ɓorniɗaa, siga ko ko ɓorniɗen ɗo, basenji labaaɗi, e jiinji labaaɗi, e vesji labaaɗi. Ɓornoɗen ɗum ɗon haa ngol tuuna, ma ɗum haa ngol lanna, ma haa majja, ma haa okkitira, ɗum ɗon kan lanni. Huunde a naftoraaki. Wo tan mun ɗum koko ardinanɗaa hoore maa kon janngo ko tawoytaa kon. Koko ɗiɗo woni jawdi maa ni. Wo hara ko lutti kon, wo hara ko yimɓe ɓen accanɗa. Ɓen non jooni ko hombo e meɗen tawata jawdi makko roreteendi ndin, o ɓuri yiɗde ndi jawdi makko ndi o ardinani hoore mun makko ndin? Ɓe fof ɓe inni o koko on tigi ardina, koko jeyi kon, ko ɗum ɗon o ɓuri yiɗude. Ɓe inni awa jooni sa ƴetti a ardini yeeso ma, ko tawoyaa ka Allah, ko ndin ɗon jeyɗaa. Ko ƴettuɗaa accuɗaa ka compte ji kon, ko yimɓe ɓen jeyi. Fii honɗum? A anndaa ko nde tuma maayata. A anndaa ko nde tuma maayata. Jooni non ko accuɗaa kon fof ka compte. Gooto maayataa ɗo, 1% ɓe ƴetta jawdi maa ndi ɓe waɗana ma an mayɗo. Ko ɓe fuɗɗo piirugol, wartindira, weccondira, fii hannde kadi fii jawdi ko accuɗaa kon. Ko an yangino anndi ko honno ndi ɗaɓɓira, no dagi kaaki no harmi. Accanɗaa ndi yimɓe, ɓe anndaa Allah, anndaa annabiijo Allah. Ma hay so tawi hara hiɓe anndi ɗum ɗon, ɓe naɓataa ndi ka moƴƴan maa ɗon. Ɓe naɓataa ndi ka moƴƴan maa ɗon hannde kay. Hasiboore mayri fof ko an woni ko fawi. Lepte mayri fof haray ko an woni fawi. Kamɓe ɓe dakmitike lanni, lanni hannde kay. Ko ɗum si ɓe inni wo qaddimu li anfusikum qabla an tuqaddamu. Mo bee yo ardinan hoore mum ko adii o ardineede. Ardineede no ñande goɗɗo men o ƴetta wallina yeeso ɗo. Yimɓe ɓen fof woni ɓaawo makko. Tawi a ardinaano yeeso haray a perdini hoore ma. Haray a perdini hoore ma. Neɗɗo fof neɗɗo ko mantorta. Emba mi heɓii ka mi maaya, kono tawa mantor mi heɓii ka mi wuura. Fewndo noon haray objectif ji ɗin haray enen ko ɗaɓɓugol tigi tigi on ka wuura. Enen ko ɗum fewndi fewndi ɗon. Tanki suudu ndun ndu gasaari fof timmi, karola nder e ɓaawo. Annexe ji ɗi waɗira à côté ɗa, plafond a fof. Panneau solaire joɗɗina nder to haray timmaani toon. E to haa heɓa ka sora an e ɓeynguure ma nde, wiya alhamdulillah. O wiyeteeɗo Aba Zarr, o ɓeyni ko Muaz. Hannde ko goɗɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni noon hollude sahaabaaɓe ɓen ko honɗum woni darngal. Ɓe inni mo ɓe mo yaw mooɓa kala ko mari kon ara. Oya o ƴetti catalum makko kun, e miran kun ka o ñaamata ɗon, e ka o juulata ɗon, o immi o ari o dari. Tawi bagage makko on fof non. Nelaaɗo maaki mo ɓe ko e ƴettoy ko mari kon fof adda. Inni Nelaaɗo mo alaa sifa sina ɓuri ɗum ɗon. Tawi ɓe yehi ka ladde. Ɓe inni mo ɓe yo ar feƴƴa. Hewtugol makko ko ni tun o waɗi. Nelaaɗo inni feƴƴi. Woɓɓe gaay tawi no rondi bagage ji, ɓiɓɓe no rondina, rewɓe no rondina, no puusira ɗo, no daasira ɗo. Nelaaɗo maaki darngal ngal kay ko wano ni. Kono bagage on ɗuuɗiri o, tongol weɗaaka duwaañi. No ɗuuɗiri o. Ƴetten wano ka aéroport ɗo, si goɗɗo immike ɗo jooni yahi mo jogii mallette makko kun ɗo. An a ari jooni hiɗa huɗi ɓe yilta e ɗi kiloji ɗo, ma ɓe yiltata ɗi kiloji ɗo. Ko algol ɗum waɗa formalité kanko o feƴƴoya. An non ndeɗa geyda to taw haa gayno cekkugol anndugol ɗo ko 25 kilo, ɗo ko 23 kilo. Ɗuyta ɓeyda ɗon. Hara oɗa feƴƴoyino o jooɗoy ka nder avion ka. Wallahi laakara kadi ko ni. Kono bagage on ɗuuɗi o e tonngoroyɗa. Si tawi noon bagage on hara hina moƴƴo. Ko ɓuri hulɓinaade fof ko maayugol acca jawdi. Hara ɓe accirɗa jawdi ndin ɓen pellet ɓe waɗata ndi ka faalaɗa. Hara perdi waɗi. Gogo a ñaamaari ndi taw nafitorɗa. A waɗaali nde ka moƴƴi kayo nafitorɗa. A ardinanaali hoore ma taw ya janngo toon jooni. Ɓe acca ndi ɓaawo ga ɓe ƴettani kadi ɓe waɗani ka boni. Ɗum kay soñja ma kadi ka wonɗa toon kadi. Ƴetten wona ko ko wiyetee ñamaande. Waɗa ɗon entre parenthèse. Si goɗɗo maayi hara himo ñawli, ɓe ƴetta ɓe kolminira juuɗe ɗen e koyɗe ɗen ka nder qaburu makko, fodde ñamaande nden nde yoɓaaka. Hara himo kolma ka nder qaburu makko. Riwaya goo ɓe ni wonki makko kin hara no yowa hakkunde leydi ndin e kammu kun, haa tuma ñamaande ko o ñawli kon fof yoɓaaka aduna ka. Yo noon so tawi hara accaaɓe ɓen ko weelaaɓe kamɓe kadi. Ɓe anndaano Allah, ɓe anndaa Nela annabiijo Allah. Ɓe anndita sa wi'ugol he tefen fii ɗe ñamaale o. O ɗaɓɓete jooni ko walle mo no surriroyi. So surriroyaama hannde kadi hewtaama, Lanni hannde kadi. Si ko debbo laɓaaɗo o acci ɗum hino roneede hay. Si tawi ko galle, mo ɓe no ƴetta position ki tan ko ɗa faalira. A yi'ay ki tan mo ɓe vision mum, opinion makko on ko ɗo tigi tigi on. O eɓɓa ki tan ko honto o faala ƴettirde. Anndi ɓe yeggitii fii ma. A woni, a fuutii hannde kadi. Kala neɗɗo tigi tigi on, a etaaki waɗaɗaa hoore ma ko moƴƴi kon haa a wontii poubelle. Si en ƴettii jooni ko woni kon ɗo hara ko jus kon ɗo jooni. En yarii kon haa kon lanni. Ko ɓoɓɓugol kon hannde kadi yaa wattoya ka poubelle. Hara gooto e men faalaaka kon hannde kadi. En yejjitay ko kun marannoo en nafa ko ñaamuɗen ton kon. Yeggiten si tawi kun alaa no ñaametee ko wonnoo ton kon wonata no moƴƴo. Ɗum fof en yeggiti. Tawi en hetti haaju mum men kun lanni hannde kadi ɗum ɗo tampi. Yimɓe ɓen ɗa kay ko fodde hiɗa wuuri. Wullugol ngol yurmina yergina. Ɗum ko si tawi déjà hiɗa acci jawdi. Si hinaa ɗum tigi tigi on ko wallee mo heña o surroye. Ko heña heña ɗum. Ko ɗum noon o wiyeteeɗo Umar ibn Abdul Aziz, khamisu khulafa rashidin. Fewndo ma yeyno. Ɓeyni ene ko ɗum accanɗa nde ɓeynguure ma. O inni abqaytu lahumullah wa rasulah. Mi accani ɓe toon Allah e Nelaaɗo makko. O inni wo si tawi mi accani ɓe jawdi ko Qaaruuna accuno. Tawi ɓe mara kulol Allah, hay huunde nafataa ɓe. Si tawi mi acciri ɓe kulol Allah, hay si yahi mi acciraade ɓe mbuuɗu gooto, ɗum no waawa ɓe yonude. Ɗum le ko noon woniri. Ɓeynguure nden si nde woni e hoore l'islam, haray ko e hoore l'islam woni ko ɓe ne'i, a waalay, a maayay, waalɗa, fowtoɗa kadi. Ɓaawo ɗum ɗo fof, toujours ko ƴettugol jawdi mum waɗa. En fof ko torotoɗen ko yo Allah okku en aljanna, danda en yiite. Ndaare o aaya ɗo wonɗo e Suratul Layl. O wini, "Wa sayujannabuha", arma woɗɗintinoye yiite ngen hombo? Al atqa, on hulaynooɗo Allah. Nane aaya mo jannguɗon ko Allah o inni, "Uiddat lil muttaqina." Ɗo kadi o inni, "Wa sayujannabuha", arma woɗɗintinoye yiite ngen, al atqa, on hulaynooɗo Allah. Jooni noon Allah yeeti en ɗo kay ko hombo woni on hulaynooɗo Allah? "Allazi yu'ti malahu yatazakka." To kadi ɓay o inni "Uiddat lil muttaqin", ko wino ko "Allazina yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i." O yi aayeeje ɗen ɗe ɓadondiri ko gootum. Ko il faut ɗum ɗon ɗuman noon. E aaya goo ka Suratu Safi to o inni, "Ya ayyuhallazina amanu", ko onon yo gomɗinɓe ɗum. "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim?" Ene on accay mi yeeto on commerce, njulayaagal ngal waɗoton, danday ngal on immorde e lette muusuɗe. Kono ɗum ineten jawaabu on, ko hii, yeeto men. Allah inni go'o, "Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi." Honno? "Bi amwalikum." Jawle mon ɗen, "wa anfusikum." So wa'i, "Zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun." Jawdi ndin ndaare ɗo, o hikkini jawdi ndin yeeso, o addi noon wonki kin ɓaawo. Goɗɗo ina ɗaɗo no yaade fii jihaad fi sabilillah, fii ɗamay tun iman o, hara mara kaafa. Ɗum na jihaadi noon, ko wargol hoore mum noon. Ko ɓe ƴetta jawdi ndin, prépara grève, tout ce qu'il faut, haa timma, après noon, si immoɗa yaha. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inno sahaaba ɓen ko hombo préparata ndi jihaadi ɗo, jawle mum ɗum, hara no waɗani mo aljanna. Mi waɗa ɗon entre parenthèse, enen ka situation ka fewndi ɗen fewndo ɗo ni.